Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Aywa, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'anoɗen nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Haray miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, enen ɗo wano wonirɗen ɗo ni, wano jooɗorɗen ɗo ni, yo Allah rinɗin en naatugol yiite jahannama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala arɗo ɗo annde on, yo Allah on ittan mo annde nden. Kala arɗo ɗo kadi e nawne on, yo Allah on sellin mo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on newnan en jokkindirgol sifa ɗi jondeeji ɗo. E haray hannde ko ɓe immini lan yo mi yewtu fii muɗum ɗo, hannde ko wi'etee kon attahabbubu fillahi subhanahu wa ta'ala, ko yiɗindirgol fii Allah subhanahu wa ta'ala. Hannde ko ɗum wonde yewtude ɗo e ɓeer miniti hoy koy mi okka ɗo tun. Ayo. O inni wo ado non en nanngude jooni non e fii ko honɗum woni yiɗindirgol fii Allah subhanahu wa ta'ala on. Parce que ma addan taw ko giggol ngol nafoyta ɗon non, après non si wowlo en non fii giggol ngol. Jooni ko ɓe bakkindiri e ngol giggol ɗon, haray ko fii kulaluuji yawmal qiyamati. Jooni non si tawi hara kulaluuji ari, problèmeji ari, ene ɓen yiɗindirɓe fii Allah subhanahu wa ta'ala, hara Allah walla ɓe sorto e ngol kulalol ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni darsu meɗen o. O inni wo ñande darngal. Ñande darngal naange ngen ɓattinte, ko ɗum woni naange ngen huncete, kala ko wirnunoo e magge itte few, walline e kene embere ko nge yaltayno e nder duuɓi 20, itte laɓɓine e poy, ɗum ɗon ɓanne e jamaa on, haa tawata hara ko lutti hakkunde jamaa on e naange ngen, ko ɓe inni wondema ko qiyadu rumhin, ko embere gaawal, moɓɓe no inni embere cuɓal. Si wonii naange ngen ɓannaama haa nge ɓattike jamaa on, wonii jamaa on ɓittondiraama, wonii ɓiƴondiraama, lakkere nden ari, koyɗe ɗen fof fallondiri. Ɓay wonande yahuɓe Makka, si wonii ko ñande yahugol Arafa, so a yii ɗon yimɓe ɓen no yaha, wallahi ko darngal tigi annditata. Mun kala no ɓorti haa laaɓi poy, no waɗi ma bagi hun dane hun tun, ma ka balawal muɗum ɗo, tuuba alaa, dolokke alaa, hay paɗe ɗen na hay haɓɓeteeɗo ko paɗe peli. Ñande woni koyɗe fallondiri, deedi bakkondiri, noppi fof bakkondiri, ɓiƴƴondiraama haa lakkere nden yalti. Haray ko ɗon non wonɗen yewtude, est-ce que hara giggol yiɗindirgol fii Allah subhanahu wa ta'ala, ene hara ɗum ɗon no nafa ɗon nden ñande, ka ɗum nafata? Ko waɗi ko ɗum waɗi Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, ɓe ni wo, "Idha kana yawmul qiyamati udniyati shamsu min al ibadi hatta takunu qiyadu maylin aw ithnayn. Fatasharuhum shamsu fayakununa fil araqi ka qadri a'malihim, faminhum man ya'khudhuhu ila aqbayhi, wa minhum man ya'khudhuhu ila rukbatayhi, wa minhum man ya'khudhuhu ila hiqwihi, wa minhum man yaljamuhu iljaman." Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, wo ñande darngal, wo naange ngen ɓattinte e jiyaaɓe ɓen, wo haa naange ngen wona ko ɗum woni embere gaawal, embere cuɓal maa cuɓe ɗiɗi hakkunde naange ngen e yimɓe ɓen, ko ɗum woni naange ngen bakkondira e maɓɓe, naange ngen wonda e maɓɓe, wo nden ñande jamaa on fof wona e nder lakkere ɗon, wo embere golleeli maɓɓe ɗin. Wo nden ñande no woodi hara lakkere nden itta e woɓɓe hara ka kokol ɓule, wonde woɓɓe lakkere nden itta ɓe ka belenji, woɓɓe lakkere nden itta ɓe haa ka koppi, woɓɓe lakkere nden ara haa ka keeci ɗo, woɓɓe lakkere nden mutina ɓe few, hara alaa ko ɓe, hara ko fubbagol nder ton. Ko ɗum inetee ɗon Salimu bun Amir, o inni, o filli e hadiise mo itti an Miqdaadi bun al Aswadi. O inni wondema o naniri Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka, O inni wo naange ɓannoyte ñande darngal ngol, ɓannoye tageefo ngon, haa tawata hara ko emmere cuɓal petti woni hakkunde naangen e jamaa on. Ɓay non ɓe inni ko qiyadu maylin, ko embere mayli wo, on kanko non e Salimu bun Amiri o landiti. O inni wo, "Fa wallahi ma adri ma ya'ni bil mayli, a musafatul ardi, am maylu allazi tukhalu bihil aynu." Wo ene ko Nulaaɗo o faandi ɗo, ko ɓe woni maakude ɗo. Wo ko maylu, embere ko meesirten kon, wano Angale ɓe meesirta non ko ɓe wiyata ko mayli ka nder leydi. Maa ka ko mayli ko kulirtee ko ngila, parce que ko ko waɗetee ko sonnaaɓe waɗata kay ka mbay mbay ko joɗi ɗum ɗo kay no wi'ee kadi mayli e haala Arabu. Wo ko ɗum Nulaaɗo woni wowlude ka ko honɗum e mum, woni wo anndaa ko honɗum e muɗum. Ɓay o lannitii kan haala ɗon, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wondema wo wonoya yimɓe ɓe nden ñande embere ka nder lakkere, embere golleeli maɓɓe ɗin. No woodi ɓen ɓe lakkere nden hewtata haa ka keeci, no woodi ɓen ɓe lakkere nden hewtata haa ka ɓernde, no woodi ɓen ɓe lakkere nden mutinta few, hara ɓe yi'otaako few muɗum. Nulaaɗo maaki ɓe hitini ɗon. Ɓe inni wo, "Innal araqa yawmal qiyamati la yazhabu fil ardi 70 ba'an, wa innahu la yablughu ila afwahi nnasi aw ila adhanihim." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wondema nden ñande hara lakkere nden dey, lakkere nden nden ñande nde hewtay yimɓe ɓen, nden ñande lakkere nden yaltay haa nde ndaata ka nder leydi embere sogono 70. Lakkere nden ara haa ɓiƴƴondira e koyɗe, jillondira, deedi foppondira haa lakkere nden siya, tawata nden ñande nde naati ka nder leydi embere sogono 70. Maa nde ara haa nde hewta noppi maɓɓe ɗi. Yilti ɓe ɓeyditi ɗon hadiise mo Umar radiyallahu anhu filli. O inni wondema nden ñande ko yaqumu ahaduhum fi rishhihi ila nisfi udhnayni. Ko ɗum woni nden ñande bani Adama o daroto ka nder lakkere ɗon, ila ka keeci makko ɗon, maa hara lakkere nden ara haa ka noppi makko ton. Yilti ɓe ƴetti e hadiise goo mo an Abdul Aziz al Attari an Anas ibn Maliki. Ɓe ƴetti oo ɗoo hadiise kay mo ɓee ɗoo sahaabaaɓe filli. Nulaaɗo maaki wo, "Lam yalqa ibnu Adama shay'an mundu khalaqahu Allahu azza wa jalla ashaddu alayhi min al mawti. Summa al mawtu ahwanu mimma ba'dahu, wa innahum la yalqawna min hawli dhalika al yawmi shiddatan hatta yaljamuhu al araqu, hatta inna sufna law ujriyat fihi la jarat." Allahu akbar. O inni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wondema wo hawray e bani Adama ñande darngal, wo huunde nde o hawraano e muɗum ila ñande o taga. O hawray e satteende ila ñande o taga, hara o hawraali e mayre. Parce que ko sattani bani Adama o, ko sattani mo, ko si inni wondema haray o maayi, innete wondema haray aduna o fowtike. Ɓe inni wo sattana e bani Adama nden ñande, sattana mo haa satta, tawata hara mayde nden no ɓuri hoyde. Ɓe inni wo satta haa o maaya. Ɓe inni wo ko ko woni ɓaawo mayde nden non kadi laahara, wo ko ɗum ɗon ɓuri sattude. Anndi sattay aduna ga haa ma on tigi maaya, haray ɗon o wi'ete hoyi, wo ko woni non ɓaawo mayde nden ko ɗum ɗon ɓuri sattude. Ɓe inni wo jamaa on nden ñande wo ɓe hawrondiray e kulaluuji ñande darngal nden ñande. Ɓe hawrondiray e satteende wonde lakkere nden ila wano mi wi'irno on haa nde naata ka nder leydi embere sogole 70. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe sakkitori ɓe inni wondema wo inna sufuna law ujriyat fihi la jarat. Ɓe inni wallahi si tawi hara nden ñande laana doginaama e nder lakkere jamaa on, nden ñande laana kan dogay. En anndi haray lakkere waɗi. Haray lakkere waɗi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o okkoro en ɗowdi nden ñande. Hara hiɗen yiltitaade non e yewtere meɗen nden. Jooni en anndii nde lakkere ɗoo ɗe, ko honno nde ɗoo feƴƴiranta jamaa on yawmal qiyamati. Yilti non ɓe addi hadiise e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hadiise mo Abu Hurayrata filli. Ɓe inni wono toon sab'atun yadhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Wono toon haray yimɓe njeeɗɗo, ma façon sifitorɓe yimɓe, ma façon, ma ɓen yimɓe njeeɗɗo ɗon. Parce que si innama yimɓe njeeɗɗo, o ta en sikku wonnema ko njeeɗɗo ɓen. Ko kala sifitorɗo ɓen sifaaji jeeɗɗi ɗon, ɓen non haray tawaama e ɓen ɗon njeeɗɗo. Ɓen wo nden ñande ɓen ɗon njeeɗɗo, Allah on ɗowdinay ɓe ɗowdi, nden ñande tawa ɗowdi wo alaa si wonaa ɗowdi Allah ndi. Nden ñande ɓe fuɗɗori ɗon wonnema wo ko imamun adilun, ko lanɗo nunɗuɗo, ma imamujo nunɗuɗo, ma ɗum jongallejo nunɗuɗo, parce que kala ko ya imamu ko wonɗo yeeso. So on nunɗi hakkunde mon ɓeynguure mon nden, hara on woni imamun adilun. Si on nunɗii ka gangunal ɗo, haray on woni imaamun aadilun, parce que sa feƴƴii a julnii ɗo, tawi jamaa on fof no yiɗu maa ko wonɗaa julnude kon, haray ɗa mari baraaji embere leyɗe cukuli jamaa ko woni ɓaawo maa ko fof. Si a wontii ɓaawo kay falle fof, hara yimɓe ɓen yiɗaama kay, hiɗa mari bakkatu embere leyɗe ko e jamaa on fof. Yo Allah on dande wonde imaamu hara on tigi yiɗaaka. Ɓe inni wondema wa shaabun nasha'a fi ibadatillahi, e suka mawnuɗo e fii rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Oo ɗoo kay no tawaa e ɓe Allah on ɗowdinoyta ñande darngal, ñande ɗowdi alaa so wonaa ɗowdi makko ndin. Ɓe janti ton kay haa ɓe inni o ton e gorko kadi mo anndanɗaa hoore muɗum, hara ɓernde makko nden ko yowitiinde ka nder juulirde, hara o juulataa so wonaa e waqtuuji ɗin ka nder juulirde. Ɓe yewti ton kay wondema e gorko mo sonnaajo labaaɗo jon dambe noddi fii yo ɓe waɗidu zina, o inni, "Ah, min on de miɗo hula Allah subhanahu wa ta'ala, mi waɗataa ɗum ɗon few." Yiltiiɓe tan jantoy ton kay fii gorko sakkiiɗo sadaka, hara junngo nano makko ngon anndaali ko junngo ñaamo ngon sakki. Yiltoy ton, ɓe janti ton kay wondema gorko goo anndituɗo ma bani Adama sifa noon o woniri anndituɗo fii Allah subhanahu wa ta'ala gonɗi makko ɗin hebbi. Yilti noon ka sakkitoro, naan anndi mi faala tun arde ka haala men, yilti noon ɓe jantoy ton wondema, wo wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Ɓe jantoy ɗon noon wondema e mokobaaɓe ɗiɗo, yimɓe ɗiɗo, bani Aadamaaɓe ɗiɗo, weldirɓe fii Allah e Nulaaɗo, ɓe woni e ngal weldigal ɗon, ɓe maayi, ɓe serti e hoore ngal weldigal ɗon. Ɓen ɗon kay, yazilluhumullahu yawma la zilla illa zilluh. Nden ñande ɓen ɗon kay, Allah on ɗowdinoyay ɓe e ɗowdi ndi anndanɗaa hoore ma, ɗowdi wo alaa so wonaa ɗowdi Allah subhanahu wa ta'ala. O inni wo ko wo yiɗugol, yani weldigal. O inni wo attahabbu fillahi ta'ala wal ukhuwatu fi dinihi min afdalil qurbati wa atlafu ma yustafadu min at-ta'ati wa hiya al baqiyatu mimma yutalazzadu bihi fi dari dunya. O inni wo giggol, giggol e siɗɗoyaagal e diina Lislaamu ko ko jeyaa e ko ɓuri moƴƴude e ko ɓattinta bani Aadama on e Allah subhanahu wa ta'ala on. No jeyaa e ko ɓurata newinde kay ko ɗo, ko yani ko nafitorta e ɗoftaareeji fii hewrugol Allah subhanahu wa ta'ala on. Woni wo si tawi hara no woodi goɗɗum ko goɗɗo waawata waɗde dakamme hannde, ko goɗɗo waawata dakkimitorde, ko goɗɗo waawata weltorde hannde, wo ko weldugol e goɗɗo hara ko fii Allah o Nulaaɗo subhanahu wa ta'ala on. Woni wo wa hiyal baqiyatu ma yutalazzadu fi dari dunya, ko giggol tun waawata dakmitorde hannde, goɗɗo waawata nafitorde hannde e nder galle aduna ɗen. O inni ɓe sifoyi ton non haa ɓe adda e hadiisa mo neene Aysata radiyallahu anha filli. Neene Aysata radiyallahu anha ɓe filli e hadiisa wondema Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wondemo al arwahu junudun mujannadatun fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Neene Aysata maaki, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wondema wo wonkiiji ɗin fow wo ko koneeli, ko mooɓindiraa ɗum, hawtindiraa fow muuɗum. Kala ko anndondiri e muuɗum, ɗum ɗon haray welday. Kala ko añindiri e muuɗum, ko ɗum ɗon woni luutondira e few muuɗum. Wonkiiji ɗin fow ko ɗum no mooɓindiraa, ko ɗum woni kala ko yurmondiri ɗum ɗon welday, kala ko añindiri ɗum ɗon wonay ikhtilafun kasirun hakkunde maɓɓe, haray wonay lurral. Woni o seede muuɗum, wa qad imtanna Allahu ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil ulfati wal hubbi bayna ashabihi, fa qala ta'ala, wa allafa bayna qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim, walakinna Allaha allafa baynahum, innahu azizun hakim. O addoy wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kamɓe tigi ɓe ndarnoraama e fii wondiɓɓe maɓɓe ɓen ko wi'etee kon giggol hakkunde maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka aaya makko Qur'aana, wo ko kanko woni weldindinɗo ɓerɗe maɓɓe ɗen, ko kanko woni bakkindirɗo, newindiri ɓerɗe maɓɓe ɗen. O inni wo an Nulaaɗo, wo sa dépense no ko woni kon ka leydi fow muuɗum fii ya weldindir ɓee ɗoo, a waawataa no weldindin ɓe. Haray ko Allah woni ko weldindin ɓe, ko ɗum waɗi si ɓe weldi, sabu Allah subhanahu wa ta'ala non ko o foolɗo e laamu makko, ko o ñeeñuɗo kadi e golle makko ɗen. Yiltii kay o addo e aaya ɗiɗaɓo on. O inni wo, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'a fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." Yiltii o yo e aaya ɗiɗaɓo on. wondema wo jogondiree e ɓoggol Alla ngol on fow hara on sertaali, annditon neema Alla mo waɗi on e dow mooɗon tuma nde wonnoɗon ayɓe, onsay o weldindini hakkundeeji mooɗon, wonuɗon yiɓɓe sabu neema Alla on, tawi hari on hewtii e yanugol e ngayka, kono Alla on danndi on yanugol e kan ngayka ɗon, wano o danndiri on non, ko non o ɓannginiranta on kadi maandeeji makko ɗin e aayeeje makko ɗen fow. Fii honno non? Ko fii yo Alla on fewnu on. En torike Alla subhanahu wa ta'ala yo Alla on fewnu en. O inni wo, "Laysa al-hubbu illa ma nasha alayhi al-qalbu wa nama wa rubbiya fi ardi al-mawaddati wa sama." O inni wondema wo wonaali giggol dey si wonaa ko fuɗɗi e muɗum ɓernde nden mawni ɗon. Yaani giggol ka ka ɓernde fuɗɗoto mawna. O inni wo ɗum ɗon kadi ne'a e leydi giggol, ɗum ɗon kadi mawni. Ko ɗum ɗon wiyetee giggol. Ɓe addoyi hadiise ka sakkitorun to Nulaaɗo Muhammad, Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, hadiisul qudusi. Yaani si innaama al hadiisul qudusi, ko ɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko daali on nden ɗon yewtere, kono on ɗon wonaa Qur'aana, kono ɗon ko hadiisul qudusi, ko Allah subhanahu wa ta'ala on daali on nden ɗon yewtere. Allah subhanahu wa ta'ala on o daali, "Wo huqqati mahabbati lil mutahabbina fiyya, wa huqqati mahabbati lil mutawasilina fiyya, wa huqqati mahabbati lil mutanasihina fiyya, wa huqqati mahabbati lil mutazawirina fiyya, wa huqqati mahabbati lil mutabadilina fiyya." Allah tigi inni wondema haani e weldigal an ngal, foddi e weldigal an ngal, ɓen weldirɓe Allah fii Allah o Nulaaɗo. Foddi e weldigal an ngal kay ɓen jokkondirɓe fii Allah o on kadi. Ɓe inni kay foddi e weldigal an ngal wonande ɓen laaɓondirɓe kadi. Foddi e weldigal an ngal kay wonande ɓen juurondirɓe fii Allah o Nulaaɗo on. Foddi e weldigal an ngal wonande ɓen funcuɓe jawdi, ɓen ittuɓe jawdi hara ko fii Allah o Nulaaɗo. Ɓen non kay, ɓee ɗoo fow huqqat, yaani hanndi e giggol an ngol. Allah tun wi'i wonnema ɓee ɗoo hanndi e giggol an ngol. Ɓe jokkini hadiisa on, ɓe innoyi wondema, "Al-mutahabbuna fiyya ala manabirin min nurin, yakhbatuhum bi makanihim an-nabiyyuna was-siddiquna wash-shuhada." Ɓe inni wondema wo haray weldooɓe ɓen ñande darngal, ɓen ɗon ɓe wonoyay e gangune hara ko immorde e annoora. Ɓe inni wo haray ko ɗum woni e siiniray e maɓɓe, ko ɗum woni e, ko no wirta ɗum? Wonay jalousie, yaani wonanay ɓe jalousie, ko ɗum woni annabaaɓe ɓen kañum e siddiquuna. Ɓee ɗoo fow ko ɗum woni nawlayɓe kañum e yanɓe sahiidi ɓen, ko honno ɓe heɓiri o place mo ɓe hewti ɗo hannde. Onsay Allah, ma toujours Allah subhanahu wa ta'ala mo continue e yewtere nden, woni wo huqqati mahabbati alal mutahabbina, haray dey hanndi e giggol an ngol wonande ɓen yiɗindirɓe. O inni wo uzilluhum fi zillil arshi yawmal qiyamati yawma la zilla illa zilli. Wo haray ɓee ɗoo yiɗindirɓe fii Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓee ɗoo on mi ɗowdinay ɓe ñande darngal, ñande ɗowdi wo alaa si wonaa ɗowdi an. Ñande tawi wondema lakkere nden ɓiƴondiraama, koyɗe fow fallondiraama, lakkere hewtii haa hewtii ka noppi, hewtii ka daande. Nden ñande ɓee ɗoo weldirɓe fii Allah subhanahu wa ta'ala on, nden ñande ɓee ɗoo mi ɗowdinay ɓe, tawata ɗowdi alaa si wonaa ɗowdi Allah subhanahu wa ta'ala ndi. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, ɓe inni wo, "Inna Allaha ta'ala yaqulu yawma al-qiyamati ayna al-mutahabbuna li jalali, al-yawma udhilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli." Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki wondema Allah subhanahu wa ta'ala on o daaloyay ñande darngal. Ko honto woni yiɗindirɓe ɓen fii Allah subhanahu wa ta'ala on? Wo hannde yiɗindirɓe ɓen fii Allah subhanahu wa ta'ala on, hannde mi ɗowdinay ɓe ɗowdi an, ñande tawi ɗowdi wo alaa si wonaa ɗowdi an ndin. Hannde mi okkoray ɓe ɗowdi yiɗindirɓe fii Allah subhanahu wa ta'ala on, hara wonaa hay huunde. Ɓay on ɗon feƴƴi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, ɓe inni, "Awthaqu ural iman, inna awthaqa ural imani al muwalatu fillahi, wal mu'adatu fillahi, wal hubbu fillahi, wal bughdu fillahi azza wa jalla." Ɓe inni ko ɓuri tiiɗude. Assalamu aleykum. Si tawi noon on waɗi to yewtere ga, est-ce que on faamay ko woni yewtere ga, ko wonaa micro woodi? Sabi Allah, heɗoɗen ko yewtere nde, sabi Allah. Voilà. Ko ɓuri tiiɗude fof, ɓe inni wo e ɓoggol liimaanu ngol, ɓe inni wo ko jokkondirgol fii Allah, e añirgol fii Allah, kañum e yiɗirgol ko yiɗata wo fii Allah, kañum e añirgol ko añata wo fii Allah. Ko ɗum ɗo ɓuri tiiɗude e ɓoggol liimaanu ngol. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, Ɓe inni, "Man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa ata lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al iman." Wo gooto, wo gooto yiɗirɗo fii Allah, o okkiri fii Allah, o haɗiri kadi fii Allah, ko ɗum woni haray liimanaaku makko ngun timmi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on waɗan en iimaanu men on hara ko ɓurɗo timmude ko timmi ko. Ɓe continue ton toujours ka hadiise mo Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, ɓe inni wo, "Ma tahabba ithnayni fillahi ta'ala illa kana afdaluhuma ashadduhuma hubban li sahibihi." Ɓe inni wo yimɓe ɗiɗo yiɗindiraali, hara ko fii Allah ɓe yiɗindiri, wo si wonaa hara ko ɓurɗo yiɗude oya on ɓuri moƴƴude. Yani enen ɗiɗo si en weldi, ɓaa haray toujours no gasa giggol ngol, haray ɓurday hakkundeeji meɗen, haray no gasa miɗo yiɗi on ɓuri onon ko yiɗuɗon lan kon, haray no oya ɓuriri oya wo ko non o ɓuriri mo moƴƴude. "Ma tahabba ithnani fillahi ta'ala illa kana afdaluhuma ashadduhuma hubban li sahibihi." Haray ɓee ɗoo weldaali si wonaa hara ɓurɗo moƴƴude on, hara ko ɓurɗo yiɗude oya on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe continue ka yewtere, wo, "Thalathatun man kunna fihi wajada halawatal imani, an yakuna Allaha wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillahi, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar." Ɓe inni wo piiji tati no ton, gooto wo gooto bani Aadama heɓuɗo ɗin ɗon, ko ɗum woni haray o heɓii mbelendiri gomɗinal ngal. Ɓe inni o yiɗata ko o yiɗata, o yiɗira fii Allah subhanahu wa ta'ala, o yiɗa, yani o yiɗa Allah e Nulaaɗo on. O yiɗira bani Aadama, o yiɗa neɗɗo, o yiɗa ɗimmo makko, hara o yiɗiraali mo si wonaa fii Allah subhanahu wa ta'ala. O aña kadi o aña ko o añata, maa o aña kadi kala ko o añata, wano o añiri non kadi ruttagol e keeferaagal ɓaawo Allah on yaltinde mo e wongol keefeero. So o waɗii ɗum ɗoo, haray Allah subhanahu wa ta'ala on haray yiɗii mo, haray o okkoray mo kala ko o faala. O añira ko o añata wo, wano o añiri kadi nde o ƴettete kadi o buge naadeede yiite jahannama. Ɓe yi non nde yewtere nde yewtuɗen ɗoo fof muɗum, wo ko fii man yuhibbu rajulan fillahi wa rubbama lam yukhbirhu bi zalika. Ko ko yewtuɗen ɗoo fof, ko aaden yiɗa neɗɗo, aaden yiɗa bani Aadama, kono hara o wowlanaali mo, ko hara ɗa sutii mo, himo weldude fii Allah e Nulaaɗo. Jooni non ɓe inni wondema non jooni, fa kayfa iza tahabba rajulani wa a'lama kullan minhuma al-akhara bi zalika. Wo ɗum ɗoo fof ko yewtuɗen ɗoo fof, yewtere nden ko fii yiɗu tun goɗɗo hara wowlanaali mo ɗa yiɗi mo. Wo jooni non ko honno wonirta si tawi hara non jooni a yiɗii on tigi haa jooni non tawi a yeetike mo wondema hiɗa yiɗi mo, ko honno ɗum ɗon wonirta? On saa'i Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Idha ahabba ahadukum sahibahu falya'tihi fi manzilihi falyukhbirhu annahu yuhibbuhu lillah." So a ndaarii goɗɗo, a lijimike cenɗe ɗen fof, a ndaarii a tawi o weliima ka ngikku, o weliima ka diina, o weliima ka huuwondiral, o weliriima cenɗe ɗen fof, immo yaha haa ka makko, inna koto haray mi arno mi salminii on, haray tigi tigi mi anndinii on miɗo yiɗiri on fii Allah e Nulaaɗo. Haray ko ɗum ɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko wasiya. Si tawi hara yiɗii neɗɗo on, yahu haa hewtaa ka makko, yeetoɗaa mo hara hiɗa yiɗiri mo, kono non ko yiɗirɗaa mo non kay dey ko fii Allah, wonaa fii jawdi dey. Ayo. Continue ɗon Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe inni wo, "Wadattu anni laqitu ikhwani alladhina amanu bi wa lam yarawni." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wondema mi yelike nde mi fottata e musiɓɓe am ɓen gomɗinɓe lan, hari ɓe yi'aali lan. Gomɗina on tigi hari a yi'aali mo. Ɗum ko enen, ɓay enen en yi'aali Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo yelike nde ɓe yi'ata en, sabu enen en gomɗini Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hari en yi'aali mo. Yilti Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe ni wo haray de rentoɗen e ɗaɓɓugol wondiɓɓe, sabu o arrajulu ala dini khalilihi, wo falyanzur ahadukum mimman yukhalilu. Haray dey bani Aadama, haray himo e diina musiɗɗo makko mo o wondi on. Kala mo wonduɗaa, haray an tun e on ɗon hiɗon jokkondiri. Ko ɗum woni ko ɓuri moƴƴude e wondigal fof, ko yaa wondu e ɓurɗo ma, hara ko yaa ɓeydito e makko, hara wonaa an woni njano. Ɗum ɓuri moƴƴude, hara ko yaa ɓeydito e makko. Ɓe idey haray goɗɗo bani Aadama hino e diina wondiɗɗo makko on. Jooni non ɓay himo e diina wondiɗɗo makko on, yo ndaaru de ko hombo o waawata welde e muɗum. Parce que si o weldii wonɗo, welduɗo wonɗo o wonɗo, ɗum ɗon haray o bonnama. Ko ɗum ɓe inni, "Man yusibul asrara, yusibuhu ma asabahu." Gooto wo gooto wonduɗo e jaasuɗo heɓay ko jaasuɗo heɓi kon. Ɗum ɗo ko honɗum waɗi kon qissa on? Ko goɗɗo ɗo no darinoo no enna, "Min mi warii piyowin, min mi warii bonowin, min mi warii ɗum ɗo e ɗum ɗo." tun piyowin ciiki tun, onsay o nangi ma leggal ngal, o ƴawi haa o muutoyi dow, o acci oya mo wonno sifanaade, mo wari piyoyi, mo wari ɗum ɗo, mo wari ɗum ɗo. Onsay oya dogi hettori laawi e kara an, onsay o non non, man yu sahibul asrar, yusibuhu ma asaba. Mo wonni tun e jaasuɗo, heɓaama ko heɓi kon jaasuɗo. Hara enen kay ɗaɓɓen ɓe wonden, kala mo wonduɗaa haray ko e diina on ɗon o wonda. Ɓe addani en non hadiise mo Abi Hurayrata filli, ɓe inni wo, "Inna min ibadillahi la ibadan yakhbatuhumul anbiya'u washuhada'u." Qila, "Man hum ya Rasulallahi la'allana nuhibbuhum?" Qala, "Hum qawmun tahabbu bi rawhillahi ala khayri amwalin wala ansabi. Wujuhuhum nurun wa hum ala manabirin min nurin, la yakhafuna iza khafa an-nasu, wala yahzanuna iza hazana an-nasu." Summa tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wono e jiyaaɓe Allah ɓen ton jiyaaɓe, wo dey ɓee ɗoo haray annabaaɓe ɓen e yanɓe sahiidi fow muɗum no siinira ɓe, yaani no metta ɓe, sabu ko ɓe heɓi kon place mum ɗon kon. Wo ɓen ɗon no ton. Onsay sahaabaaɓe ɓen lanndi wo ko homɓe woni ɓen Nulaaɗo no gasa menen kadi men yiɗa ɓen. Onsay Nulaaɗo continue yewtana ɓe ni wo ɓen, wo ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore mum ɓe no weldiri fii Allah e Nulaaɗo on, hara wonaa e hoore jawdi, wonaa e hoore siɗɗoyaagal. Ɓe yiidira nii ɓe welda, hara oya no iwri gaɗa, oya no iwri gaanin, ɓe weldira fii Allah e Nulaaɗo, hara wonaa fii jawdi, hara wonaa fii ɓadondiral wi'ugol menen ko men Jallooɓe, menen ko men Soɓɓe, maa menen ko men Fulɓe, menen ko men Manikaaɓe. Ɓe weldira, hara ko lillahi wa li rasuli. Ɓe ni wo ɓee ɗoo, wo geece maɓɓe ɗen wonoyay annoora, ɓe wonoyay e mimbaruuji, ko ɗum woni e ganngu no immorde e annoora, ɓee ɗoo ɓe hulataa ñande yimɓe ɓen fow hulata. Ñande woni bun, ñande darngal, tawa yimɓe ɓen fow no huli, ɓee ɗoo kam kamɓe ɓe huloytaa. Wala yahzanuna iza hazana annasu, ɓe sunoytaako, maapintaa ɓe huunde kay si yimɓe ɓen fow no maapinta. Ɓay Nulaaɗo on maaki ɗum ɗoo, onsay non ɓe janngi aaya hikkiiɗo on ɗon, ɓe inni wo alaa heeyo henane dey, inna awliya Allahi, no yiɓɓe Allah ɓen, weldirɓe ɓen fii Allah, la khawfun alayhim, kulol alanaa ɓe dey, wala hum, wonaa kamɓe kay, yahzanuna, woni ko sunoytoo ñande darngal. En torike Allah, yo Allah weltino, yo Allah dandu en sunaare. Ɓe continue ɗon yewtere nden, e ka Abul Ahbari o sifani en ɗo yewtere goo, o inni wo fil jannati umudun min yaqutin humra. Fi a'lahu sab'una ghurfatan. Hiya manazilul mutahabbina fillahi, maktubun fi jibahihim al mutahabbuna fillahi. Iza ashrafa ar-rajulu minhum ala ahlil jannati, adaa li ahlil jannati kama tudi'u shamsu li ahlid dunya. Fa yaquluna hadha ar-rajulu min al mutahabbina fillah. Ka'abul Ahbari o sifani en ɗo yewtere. Wo haray annde no ka nder aljanna ton ko ɗum woni e umudu, ko ɗum woni tugaale ma ɗum e étage. Hara on ɗon ko moƴƴiniraaɗo, hara ko kaŋŋe yaaquutu, hara ko boɗeejo. Ɓe inni wo dow dow ton, haray no ton saamburji 70. Wo ɗum ɗon woni jipporde yiɗindirɓe ɓen fii Allah subhanahu wa ta'ala. Wo no winndi ka tiinde maɓɓe ton wondema ɓee ɗoo ko yiɗindirɓe fii Allah subhanahu wa ta'ala. Wo si gorko gooto e ɓen yiɗindirɓe fii Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓen ɗon ƴewtike yimɓe naatuɓe ɓen ka aljanna, wo ɗum ɗon jalbinanay ɓe wano naange ngen jalbiniranta en enen ka aduna. Yimɓe yiɗindirɓe ɓen fii Allah e Nulaaɗo, si ɓe yaltitii e yimɓe naatuɓe ɓen ka aljanna, ɓen ɗon jalbinana yimɓe aljanna ɓen wano naange ngen jalbiniranta en ka aduna ga. Ndaaree muraad. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en welduɓe fii Allah e Nulaaɗo. Yo Allah on waɗu giggol hakkundeeji meɗen. Yo Allah on yiɗindir en e hoore goonga kadi. Non, non, ko ɓado ga seeɗa sigi. Ko ɗum o inni wondema, o continue toujours, o inni wondema. Ɓade. E o inni wo, "Alaykum bil ikhwani fa innahum uddatun fi dunya wal akhirati." Wo haray day musiɓɓe, wo haray mi yamirii on, haray wonde e siɓɓe mon ɓen. Wonde e siɓɓe mon ɓen de, wo ɓen ɗon wonoyay wallitotooɓe ñande darngal de. Wonde e siɓɓe mon ɓen, siɗɗoyaagal no satti haa, wallay wano wonɗen mooɓondirde ɗoo ni no satti haa, parce que sonko no ton, ɓiƴo no ton, piiji ɗin fof no satti, mais kono wallahi moƴƴere nden ko ɗoo woni. Seedee mawɗo hinni, o inni wo, "Alaykum bil ikhwani", ɗum ko maa ko Aliyu radiyallahu anhu. O inni wo, "Alaykum bil ikhwani", haray de mi yamirii on yo wondu e siɓɓe ɓen, "fa innahum uddatun fi dunya wal akhirah." Ɓee ɗoo ko konteteeɓe, ko wallooɓe ka laakara. O inni wo, "Ala tasma'u ila qawli ahli nnaari." O ene, a nanaali ko yimɓe yiite ɓen wowli kon? fama lana min shafi'ina wala sadiqin hamimi. Ene min mara tefooɓe, min mara kay goreejo hay gooto. Sabu siɗa mari goreejo wallitotooɗo ma, haray wallahi haray no moƴƴi few. Ko ɗum wani, mi anndaa hadiise on si ko selluɗo ma selluɗo. Ɓe inni wondema wo kala faalaaɗo e haaju mum gasu, ɓe inni wondema wo ko jaalisul ulama, wo ko jooɗodo e karamokooɓe. Ɓe inni wo, afwan, wo ko sa'ilul ulama, a lande e karamokooɓe ɓen, wa jaalisul kubara, a jooɗodon e mawɓe ɓen, ɓe inni wo wa khaalitul hukama, a jillondiron e laamu ngun. Ɓe tanni ɗum sa landike annduɗon, a jooɗodii e mawɓe ɓen. Siɗa mari minisiijo gooto ton mo naɓiduɗa, ɓe tanninaaki tun sa heɓi problème ɗum ɗon waaway sattande ma. Parce que ka landagol a yahii ka karamoko en ɓe yettoma ko ɓuri feewde. Si tawi ko ka feere kay, sa jooɗodii e maɓɓe ɓe yettoma feere ɓurnde moƴƴude. Sa heɓi problème kay, a yahii ka ministre ɗo te haa ka lanɗo en na tigi tigi o ɗo ko jaati yam haray selma. Na haray haaju moƴƴi. En torike Allah ko Allah o moƴƴina. Ko ɗum woni o wiyeteeɗo ma Abdus Sammaki inda mawti. O ɗo inni, Allahumma innaka ta'lamu inni iza kuntu, afwan. Allahumma innaka ta'lamu anni iza kuntu asaytuka, kuntu uhibbu man yu'tika, faj'al dhalika qurbatan li ilayka ya rabbal alamin. O ɗo o wi'i fewndo o maayata. O inni Allah geno mi torike ma. Mi torike ma Allah mi fattike ma. An dey hiɗa anndi wondema haray si tawi hara mi laatike mi woni yedduɗo ma, hara mi yeddii ma e nder ngurndan an ɗan, haray anndu tun miɗo yiɗi on ɗoftiiɗo ma. Haray mi torike ma Allah sabu on kon ko mi yiɗi on ɗoftiiɗo ma, waɗana sabu ɗum ɗon mi wona ɓattiiɗo ma ñande darngal. Mi torike ma Allah. Aree ɗo yewtere. Allahumma innaka ta'lamu anni in kuntu qad asaytuka, kuntu uhibbu man ya'tika, faj'al dhalika qurbatan li. Haray waɗanan ɗum ɗo ɓattorde wonande e takko maaɗa an Allah subhanahu wa ta'ala. O inni wo qala al-Fadilu, wa nazru rajuli ila wajhi akhihi ala al-mawaddati war rahmati ibadatun. Wo ndaarugol tun bani Adama. Gorko ndaara gorko, ma bani Adama ndaara bani Adama. O ndaara musiɗɗo makko, hara ko e hoore yiɗirgol mo fii Allah e Nulaaɗo on, wo ɗum ɗon haray ko dewal. Ndaara goɗɗo tawa o ɗon no wele, wallahi haray ɗum ɗon ko dewal. Nazru rajuli ila wajhi akhihi ala al-mawaddati war rahmati ibadatun, wo ɗum ɗon wonana on tigi dewal. Ko ɗum o jokkino yewtere nden ton haa o inni wondema, wo man ahabba insanan hubban shadidan, ahabba mahabba zalika al insani, wa ahabba mahbubahu, wa ahabba man yakhdumuhu, wa ahabba man yuthni alayhi mahbuba, wa ahabba man yusari'u ila rida mahbubi. Qala, hatta qala baqiyatul walidi, innal mu'mina iza habba al mu'mina ahabba kalbahu. O inni wo sa yiɗi bani Adama, wo a yiɗay kala ka jokki mo, ka raɓɓinɗingol haala kan. Miɗo yiɗi biti, mi yiɗa ngaygu, ɗum ɗon martata. Miɗo yiɗu ma kono mi yiɗa ɓeyngu ma, martata. Miɗo yiɗu ma, mi yiɗa ɓiɗɗo ma on, ɗum ɗon martata. Miɗo yiɗu ma, mi yiɗa njaatigi ma, ɗum ɗon martata. Ɓe inni si a yiɗi goɗɗo, hara ko giggol, hara ko fii Allah e Nulaaɗo, a yiɗay on yiɗuɗo mo, a yiɗay kala on mantayɗo on yiɗuɗo mo, a yiɗay piiji ɗin fof muɗum haa ka sakkitorun. O inni wondema wo si tawi hara julɗo yiɗi julɗo, wo haray o yiɗay bareeru makko ɗum. Anndi haray bani Adama ittaama ɗum sikke. So a yiɗi bani Adama, haata ko giggol sattungol fii Allah e Nulaaɗo, a yiɗay hay bareeru makko no. A tawi ɗa yiɗi makko no bareeru ma no mi yiɗa ɗum ɗo, mi yiɗa takko ndun ɗo few. Haray a yiɗay bareeru ndun kadi wano yiɗirɗaa mo non kadi. Ko ɗum o inni wo jaa Fathul Musili ila sadiqin lahu yuqalu lahu Isa Tammar, falam yajidhu fil manzili, faqala lil khadimi: akhriji ilayya kisa akhi. Fa akhrajathu lahu, fa akhadha dirhamayni, wa jaa Isa ila baytihi, fa akhbarathu al khadimu bi maji'i Fathil Musili, wa akhdhihi ad dirhamayni, faqala: in kunti sadiqatan fa anti hurra. Fa nazara fa iza hiya sadiqatun fa utiqat. Goɗɗo goo ari ka ɗimmoojo muuɗum ka raɓɓiningol yewtere nden. O ari o tawi korɗo makko on, o inni wondema korkun yaltinanii lan saaku njaatigi an on. O yaltini saaku njaatigi makko on, o ƴetti ton dirhamuuji ɗiɗi, o hucciti o yehi. Onsay ɓaawo aroyi, korɗo on inni dey haray njaati ma kaarijo ari ɗo, o lanndike lan yo mi yaltin saaku on, mi yaltini saaku on, o ƴetti mbuuɗi ɗiɗi ton. O inni wo wallahi si tawi hara ko goonga wowluɗaa, haray a rinɗii hannde. O yaltini saaku on, oya limi mbuuɗi ɗin, ndaari tawi wallahi oya ƴetti mbuuɗi ɗin, o inni a rinɗii hannde, hakke ko mi yiɗi on ɗo. Ndaaree ɗo muraadu. Njaatigi an ara ka an, ɓeyngu an yaltinana mo saaku on, o ndaara beru ko o faalaa ton, o ƴetta. Si mi ari ɓeyngu an yetto lan, haray den jaatigi mon ari ƴetti to mbuuɗi min, wallahi si tawi hara ko goonga o ƴetti, haray si tawi ko a korɗo, haray hannde a rinɗi few. Ma haray hannde si tawi a, ma miɗo fotuno ma goɗɗum hannde mi ɓeyditi teŋel ngal wa jooni. Ndaaree ɗoo giggol fii Allahu Nulaaɗo subhanahu wa ta'ala. En torike Allah, yo Allah waɗu en yiɗindirɓe. Ok. Ɓe aroy ton haa haray hewtii ko lannen yewtere nden. O inni wo Abdullahi bun Usmana Shaykhul Bukhari. Oo ɗoo o maaki, o inni wo, "Ma sa'alani ahadun hajatan illa qumtu lahu bi nafsi. Wa in tamma wa illa qumtu lahu bi mali. Wa in tamma wa illa ista'anna lahu bil ikhwani. Wa in tamma wa illa ista'anna lahu bis sultani." Oo ɗoo Usmana Shaykhul Bukhari, karamokoojo Shaykhul Bukhari, o inni wo haa hannde, goɗɗo lanndaaki mo haaju, si wonaa o immike haaju on, o daranike haaju on en personne, kanko tigi o immo o darano haaju on. Si tawi hara haaju on timmii ɗon, Allah wallii mo ɗon marsi, awa si wonaa ɗum o dépensa jawdi makko ndin. Si tawi o dépensi jawdi ndin, tawi ɗon kay marsaali fow, o nodda musidal ngal fow, musiɓɓe ɓen fow, haray wallee lan kaari no mari problème, wallee mo haa o sorto e problème. Si tawi hara siɓɓe ɓen fow ronki, kanko o ronki, jawdi ronki, siɓɓe ɓen fow ronki, ɓe inni wo ista'anna lahu bis sultani, men yahay men jokka mo haa ka laamu, men walla mo haa muraadu ndin timma. Ndaaree ɗoo moodi, ndaaree ɗoo giggol, ndaaree ɗoo ballal. Sabu Nulaaɗo no maaki sallallahu alaihi wa sallam e hadiise ɓaawo jogaa mo mi diwi, ɓe maaki wondema ko ɓe yahata e duncugol haaju musiɗɗo maɓɓe, ɓe ɗowta mo, ɓe nantinana mo fii o nanataa haala kan. Maa ɓe ɗowta mo, ɓe walla mo yo haaju makko hunto, wo ko ɗum ɓuri moƴƴude ndii ndi ɓe ufinotoo e ndu, ma ndee julde ɗoo lewru. Ko ɗum woni nde ɓe wonata ka baytu, maa ka juulirde kamɓe, juulirde maɓɓe kamɓe Nulaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, ko ɗum woni Madinatu Rasuli. Ɓe naata ɗon, ɓe ufinoo lewru timmuru, wo haray ɗowtugol musiɗɗo maɓɓe, ɓe yaha o huntoya haaju maɓɓe on no ɓuri baraaji ko wonata ka ndee julde ɗon juula jannga e nder lewru. Ɗowta musiɗɗo ma tun, fii yo yahu o hunta haaju makko on. Haray non jooni, haray ɓe maaki, haray leere on timmi, haray darsu on timmaali, kono inchallah haray en faami ko woni muraadu ndun e ko en anndi ko yiɗindirgol fii Allah subhanahu wa ta'ala on. Hara wonaa yiɗindirgol fii jawdi, wonaa yiɗindirgol fii ɓadondiral. En anndi ɓee ɗoo yiɗindirɓe fii Allah subhanahu wa ta'ala on, Allah on ɗowdinoyay ɓee ɗoo ñande ɗowdi alaa so wonaa ɗowdi Allah ndi. Ñande tawi lakkere nden arii haa ka noppi ɗoo, nden ñande hara on ɗon kanko o maraa lakkere, haray wa aqulu ma tasma'una. Astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Haray wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaafoto. Ɗum haray usarre ren. Wallahi on wakkilike, on tinnike, on ɗaɓɓiti. Allah waɗan on ko mandake on no moƴƴa. Allah waɗan menen kadi heɗitotooɓe yewtere, ndaara ko ɓuri moƴƴude yewtere no ƴetta. Allah ɓeydan on ganndal ngal, hokkora men menen kadi. Haray, abala. Haray mi ɗo en feƴƴin ceernooɓe yewtere mon nden, haray ko nokkeeli ɗiɗi tun woni yeƴƴintinde ɗo. Après, parce que si goɗɗo jokke jonde, hiɗa duwa tambitaade wonɗo waɗde yewtere nde ma janngo, on hara saa'i ma to a wallitoto mo. Surtout ɗum ɗo haray ko wona e filmeede. Haray aranum ɗum annabaaɓe ɓen, ɓe monantaako goɗɗo, ɓe añataa goɗɗo, ɓe nawloytaɗa. Ko sunagol kamɓe kadi hanno ɓe waawa ɓen no. Tellement ko ɓe yabari baraaji. Na wasi ɓe aña annabaajo. Ko ɓe seytinayno ko si Allah yeddaama. Kono haray kamɓe ɓe seytinanta goɗɗo fii mo yiɗi goɗɗum. Ɗum ɗon nden ɗon toɓɓere mi yeƴƴitinta. Amma kadi o hadiise mo yewtanno en ɗo, ko Sayyidina Ali yewti ɗo, alaykum bi ikhwani. O alaykum ɗo ko rentingol. O ɗo hinaa mi yamiri on wonde e siɓɓe, non. Sey rasisiyaagal wi'ugol min ko siɗɗo an tun mi weldidata. Ko fii tentinangol ɗo weldigal ngal. Wonaa weldugol neene gootooɓe. Ɗum ɗon tuma, ɗum ɗon yaawo enen ɗiɗi koye neene gooto e weldi. Innay ko ɓayra ko innde wooto mo innde. O ko wonaa wolere ɗo fii alaykum bi ikhwani. O Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɓe rentini en e siɗɗoyaagal. Min ko siɗɗo an on tun mi jokkata, ko min on non tun mi wondata. Wo fa innahum ɓen ɗon, waɗooɓe ɗum ɗon, uddatun fid dunya wal akhirah la tasma'u illa qawla ahlin nar. Ɓen ɗon ko konteteeɓe ka aduna e ka laahara, ɓe nanataa sinaa konnguɗi yimɓe yiite ɓen. Fama lana mina shafi'in, wo ɓe alanaa harate fof, wala sadiqin, kamɓe ɓe maraa giɗo, weldiiɗo e jananɓe, wala hamimin, wonaa weldiiɗo kadi. Anndi tawi on tii ko siɗɗo mum on tun daarata, janano weldata e goɗɗo. Wo ko ɓen ɗon woni ɓe heɓoyta ko wiyata ɗo ko walloyta ɓe, ɓe heɓata, ɓe mara njaatigi, ɓe mara weldiiɗo. Haray ɗo Nulaaɗo ko rentini en ko wi'ugol min mi welditi wo e siɗɗo am. Haray ɓe ɗiɗo ɓe Allah on ɗowdinoyta ɗo. Ko weldiɓe fii Allah, hara na noon feere jamaanu men, ɗum ɗon sansi jooni. Jooni ko patron ɓe weldi, karamoko ɓe weldi. Sa yi haajuuji ɗin no aña, fayda ko patron tun noddete. Miskinɓe ɓen si ari, hay fayda ɓe konsindirtaake. Ko ɗum, cérémonie ji buy l'islam no añi sabu ɗum non. Jooni ko marɓe ɓen, fotayɓe jawdi ɓen weldata, fotayɓe ganndal ɓen weldata. Hinaa goɗɗo yiyata goɗɗo hara mo mari jawdi normal, moƴƴa. O yiya mo alaa hay hunde, o weldida e makko, ɗum ko rare. Ko ɗum ɗon le duwa won ɗon. Haray ko ɗum ɗum wonno ko mi wattanta yiila e muɗum. Haray miɗo jonnita ɓe kadi ɗo 2 minutes, ma 3 minutes. Si no woodi kamɓe kadi ko ɓe ɓeytata ga. Haray wallahi on wakkilike darsu mon, on faamike, on nanike. Haray on yaafto kadi yeru kon ko mi yeƴƴintinani en ɗum ɗo kadi. Haray ko ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bisimilla sir. Aywa, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray, eɗen toro yo Allah subhanahu wa taala waɗu en weldirooɓe fii Allah. Sabu won ɗum, mi wona yettitagol e darsu maɓɓe on. Kono ɓay Oustaz Bachir waɗi ɗo tambi seeɗa, haray telen gasen ngo luha, haray min kadi ko ɓe attinooɓe janngude ɓen janngi ko min kay mi faamu. Sabu won ɗum ko haala Aarabu, si kalima on arday woni tahadhir, hara ko rertingol, ko iyyakum arata. Si tawi noon siiga on ardi hara ko fii yamirgol, haray ko wa alaykum. Ari hadis ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, addu alayha bin nawajis." Donc wa alaykum. Si tawi noon woni ko rentingol, hara Nelaaɗo rentinay woni ko ɓeynata kon ko iyyakum. On hadis ari iyyakum fi turuqat. Fen Nelaaɗo rentinayno sahaabaaɓe jooɗagol ka laawi e wowlugol haalaaji paga e ko alana wonana e tawata hara wona wonduɗi e nafoore. Ɓay woni sahaabaaɓe wi'i ɓe waawata, ɓe alaano ɓe gerda sina ɓe jooɗo ka laawi. On tuma Nelaaɗo maaki awa so on jooɗto ka laawi, jonnite laawi ɗin haqqe majji. On tuma ɓe inni ko woni haqqe laawi ɗin? Nelaaɗo maaki ko ghaddul basar, ko hippugol gite ɗen, wa irshadu dalli, e fewnugol majjuɗo. Maanaa goɗɗo ari ka laawol no feƴƴude, o anndaa on ɗo yahete, o lanndike ko laawol honngol ɗo yahata nokkel kaari, tindinaama. Ɗum noon haray no jeyaa e tottugol haqqe laawi ɗin. Donc haray no waawi noon wonde hara ko siiga on no winndor noon ka ɓeeɗa janngi ɗon, hara ko ɗon woni falde. Hara maanaa on koko ɓee ɗo yewti kon. Ko anndingol tun haray si arday e rentingol ko iyyakum. Amma si arday e yamirgol ko alaykum. Jooni noon ɗum ko goɗɗum o. Amma fii ko yowondiri e fii weldirgol fii Allah, exemple on no feeñi laaɓi pos. Sahaabaaɓe ɓen, radiyallahu anhum, kamɓe ko ɗum ɗo ɓe noddiran diina. Sahaabaaɓe ɓen fof hay gooto winndaali deftere. Hay gooto e maɓɓe alaa winnduɗo deftere hewtunde en ɗo enen. Hay o tafsir mo yimɓe ɓe innata ɗo ko tafsir Ibnu Abbas e o Tanwirul Miqbas. Ibnu Abbas feƴƴi woni duuɓi heewɗi so on tafsir winnda. On ko Égypte ɗo winnda. Ko winndi ɗon Qamusul Muhit, ko o winndi tafsir Ibnu Abbas. Donc haray ko en anndu wonde sahaabaaɓe ɓen kamɓe ko jikkuuji maɓɓe ɗin e weldirgol ngol fii Allah, ko ɗum ɗo ɓe noddirani diina kan haa hewti e asru tadwin, zamaanu winndugol. Haray si tawii wonii neɗɗo noddanay diina kan e zamaanu men ngun hannde, ko honto ɓurata battinde? Ko so noddirii jikku makko on. O noddira, parce que nde ko waajaade ko an yimɓe ndaara, maa ko holta. Ko anndu a wonde exemplaire e ko noddanta kon, e si yimɓe ɓen jokka ma. Donc haray ko ɗum ɗo waɗi so ko ɓuri heewde ɗum e bayaanaaji men ɗin hannde, yimɓe ngoy ɓe aray ɓe heɗo, ɓe jento haa moƴƴa, kono si hewtoyi gollondiral ngal hakkunde maɓɓe nokkeeli goo ton, oti yejjita hadiise e aayeeje fof taw ko waaja haa ko faala ko marsa. En torike Allah subhanahu wa ta'ala o fewne. Haray noon e ceernooɓe ɓen buy no gaa ɗen, e Oustaz Anafi ɗo, Oustaz Bobo, Oustaz Buri Yaay no gaa ɗen, haray ɓe watta maako e soke maɓɓe. Tentini ko yowndiri kon e lughatul arabiyya, ɓe ɓeyda en laɓɓinande seeɗa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi wi on fof, on kadi assalamu aleykum. Haray en jarni anno naibul amir on, Alhaji Allah reeni e darsu maɓɓe on. Mi on mi ɗaftori konnguɗi ɗon ton buy, yo Allah yoɓɓe o ɓure moƴƴude. E hiɗen mari tun ko heewi kon e men si suudu ñappaama, ko hella gasirde tan tun ɓe wowlirta. Anndi yejjitay hella ɗa fof kadi ko huɗo suumi, sina ɗum fof ko innete no ñappaaka. E kono noon, ko noon kadi woni gite yimɓe ɓen si tumbodiraama, haray ko ɗum tan no darsu on ino moƴƴi. E Ceerno Bachir, ɓe faalano en wallitaade e darsu goo. Ko ɗum waɗi so tawi ɓe yewtani en wondema nayi goɗɗo miijito toon fii siɓɓe makko ɓe. Ko on ɗuma moƴƴo. Kono harfeere waaliinde nden ɗon, mi faamaa ɓuri ko Ceerno Abdoul Wahab fensiti kon ɗon. Si woni aleykum, haray ko yamirgol. No wooda kadi alaykum, ko fawi ma, ko waɗɗi ma. Ɓen anndi haqqeeji ɗin. Ko inni wa alayhinna mithlu alladhi, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Donc, ala o ɗo ko wonde ma no waɗɗi. Ala kadi si ari, oɗo ko ismo ɗuma. Kono ko ismu fi'il. Iyyaka, hal, alaykum, wonde ɓe siwiri non. Eyyi, ko mi watti kadi e darso on, Alhaji Allah reeni ɓe jillindir hakkunde hukkam e hukama. O inni, wa ghalitil hukama. E ka diina ko ɓuri kon ko rentinte ko jillondirgol e lamɓe ɓe. Ceernooɓe yahayɓe ɓen fof ka mbatu, wona mbatu lanɗo on ko yimɓe ŋiñetee. Har feere nden ɗo wo ko ya jillodu e yimɓe joomiraaɓe hikma faamu on. Allah on daali, "Wa man yu'tal hikma faqad utiya khayran kathira." Wo kala okkaaɗo faamu ñeññaaɗo. Jooni non, ko hakimun jam'uhu hukama, yimɓe faamuɓe, ko wiyetee kon sage, ou bien la sagesse, al hikma. Donc, hakimun, jam'u mum on ko hukkam. Donc, ɗuman ɗo. Haray ko ɗum ɗo ɗum marno mulaza. Yani ko jillondire e marɓe hikma ɓen. Ahan. Aywa. Lamɓe ɓen, yahugol ka lamɓe ɓen ko ɓuri kon, tentini hela ceerno ɓen ko ŋiñetee. Non. Ɓedda, on wota jillondir ɓe men ulamaul balad. Non. On no ganndo mbatula. Non. Ko waya jillodu e joomiraaɓe faamu ñeññaaɗi ɓen. Non. Qur'an on ko mantaali marɗo ganndal. Non. Qur'an on ko wi'i, "Wa man yu'tal hikma", o innaali, "Wa man utiyal ilma." Non. Hikma non ko faamu ñeññaaɗo. Si en ndaari Allah ko yowindirta, o inna azizun, ko huutorgol doole, buye men ko firrata ko tedduɗo. Kono ko teddungal kono wondude e doole. O huutora hakim, wallingol huunde nden. Ka nde woni ɗon. Kono ne anndi Luqman Allah on ko waɗi, ko woni Allah on hokki mo faamu. On no, wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum. On jaaraama onon kadi, haray waɗi tan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ami jooni ko ɗum noon tumi woni ɗo yaasa. Haray jooni ƴetten lande tati, inchallah. Ɓay tan o yehi ɗo yo ɓe ɓeya windan en ɗo yoga e question ji. Naam. Filawo kesal. Omo mari ko lanndotoo? Awa, alaa jiwri no lanndi, naam. Awa, ɓe lanndaade nani jentoɗen yande. Ko goɗɗo mo siɗɗo meɗen on no innete julɗo ka capaaɓe ɓen, o woni annde o noddi lan o waaji fii jikiriwol tigi tigi on, o jikiriwol haray hinaa ko kelɗi tigi tigi on, haray ko jikirgol kolli ɗin ɓuri moƴƴude. Mi tawi non wota mi diskitude e makko, ɓaa haray toujours no gasa hara no woodi ka o tippi, menen min muutaaki e gannde tentinii telemma e defte ɗen ka tawata ñaawooje ɗen no woodi. Hara mi inni mi hewtay ɗum gaa ɗen ɓeydon lan laɓɓinande ɗon seeɗa. Ustaz on geli. Naam. Tawi alaa jiwre lanndi wo jikkugol. Ɓe yiidi e ceernoojo wiiɓe, goɗɗo yeetiiɗo ɓe wo jikku ɗum haray moƴƴa. Naam. Ko kolli ɗin ɓuri moƴƴude. Si tawi ɗon waawi ɓe wallude jamaa on nde tigi tigi on, na kamɓe tun. Barakallahu fikum. Haray woɓɓe goo kadi no ga, mi tawi ɓe walli. Ceerno Jakite. Naam, faddal, faddal Ustaz. Ala kulli hal, ko raɓɓiɗi kon, wo micro ɗo woɓɓe alaa hannde o. Ko raɓɓiɗi kon ko yowitii e jikiru, e yeru ganndun ko mi jogii kun, ko ɓuri e moƴƴude kon, ko ari kon, ko wirdoragol limira kolli ɗin. No ari e asar goo wondema ɗin ɗon ɗi seeditoyto, e seeditanto on tigi ñande darngal. No kadi e asar, mi anndaa e sellugol makko, no woodino fewndo Nulaaɗo huutoraynooɗo kaaƴe limugol. Anndi ko masalaaji neeɓuɗi ɓe wayri rewtagol ɗi. Gosare woɓɓe gaa ɓuri annditude ɗi. Ono ɓe haɗno mo mooɓugol ɗumanno. Jikirol ngol ko raɓɓiɗi kon taw ngo yowondiraa e diina fus. Faandude jikirol ngol fof ko limugol. Jooni noon wonande aadee yejjitoowo, haray hikma no toon, yo o huutoro aala o lima. Kono qudusiya ko wiyetee laaɓal maa sainteté, alaraa jikirol fus. Wonande noon aadee yejjitoowo no waawi huutorde maa faalaaɗo limude buy. Kono noon, si a wi'ii ngol ngol tawaaka ka diina, haray a faljaa. Ko woni mono aala, ko aala limirɗo. Jooni no anndi machine o no woodi limirkoy. Wonande waawuɗo maanditorde limugol kolli ɗin, ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Wonande noon faalaaɗo limude buy, ƴeewa wirduuji on ɗi no waawi huutorde. Haray noon miɗo lotti, mi torii ɓe kadi. Yo ɓe wallito lan ko masala mo mi wayri ko neeɓi, kono mi ɓura tañinaade haray ko waɗi noon. Naam. Awa. On faami, Alhaji? Ni, alhamdulillah. Ok, naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray nande nanngal ko yowiti ko yalti e darsu on ɗo seeɗa. Haray o yaafoto, haray nande nanngal ko yowiti ko yalti e darsu on ɗo seeɗa. Goo goo on ko est-ce que si neɗɗo juuli haa o gayni juulude, o ndaaroyi ka conci makko, o anndoyi soɓe, ene conci ɗin tuuni, soɓe no e conci ɗin. Est-ce que o waqutu mo o juuli ɗon, hay o gayni juulude? Waqutu on, haa nde nanndal goo aroyta ton, ɓe wona o yalta, o yalta, hara o yaltaani. Par exemple, o juuli fana woni 30 minutes après. En anndi ka wonto waqutu fana o yaltata. Ko est-ce que o waqutu ɗon, ɓay o juulino mo anndaano hari soɓe no ka conci, ɓawto julde ɗen o salminde, o yii soɓe on. Julde nden selli ka o yoɓay nde. Ɗum ɗon ko go'o. Ɗimmen muuɗum e lanndal ngal ko yowiti e ko janngaa ɗo hannde. Goo goo, ko honɗum woni haqqeeji meɗen enen ɓee saliiɓe fottude e nder communauté on, e ɗii haqqeeji wonɗi hakkunde men ɗo e inndirgol fii Alla e Nelaaɗo? Enen hiɗen waɗi contraire, sortindirgol koyɗe. Haray ko ɗo lanndal ngal woni. Haray noon mo kala faamira ko mi faalaa ko haa yo moƴƴu, naa de inneede ko ɓay yo bonu ko fii mi anndaa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Eyi, no woni ko wiyetee kon al-fiqhu taqlidi, fiqhu ko janngeten kon, hara fof ino ɗumani, na huunde ko en fof hunjiɗen. Min ko mi faami ko e on ɗo masala, mo juuli o yi'ii soɓe e makko e nder waqtu on, ko yo o fillito. Ko ɗum mi anndi ka mazhab Maliki. O miijitoo kadi ko saa'i hombo on soɓe woni ko nanngi mo. Si tawi o annditii tata ko on ɗo waqtu tun, walillahi alhamdu. Si tawi noon hinaa e nder on ɗo waqtu on, haray ko yo juuluti on ɗo luttuɗi ɗin. Ko sabuna julde nden hinde mari shartiiji taharatul badani wa thiyabi wal mahalli. Si goɗɗo e majji manki e rukunu, haray on tigi no waawi fillitaade. Jooni noon ɓaa ko e nder ceerno, ko e juuɗe ceernoojo iwi, wonde si ceernoojo lanndike, haray mo jogii, haray ko jiɓi liɗɗi. Ko ɓuri ko hinaa ka taƴuɗaa ɗon, haray taƴata. Amma masala ɗimmo on, ɓe inni wo ahlu Makka adra bi shi'abiha. Ko yimɓe Makka ɓen ɓuri anndude gunafe maɓɓe ɗen. Eyi, ɓe lanndike ɗo fii sorto koyɗe, no gasa men tawa e sortuɓe koyɗe, no gasa men tawa e sortaaɓe koyɗe. Ko lanndal yaajungal, no gasa si mi memminike ɗo, mi tawa kadi e sortugol koyɗe jooɗaaɗe ɗo, min o mi tañini kamɓe ɓurata ɗumannaade ma yimɓe Bruxelles ɓe. No gasa menen ndi men tawa e sortuɓe koyɗe ɗen ɗo. Oustaz, ko bien précis, wonaa fii hakkunde ceernooɓe makko, ɗum ko fii leñol men ngol fof mi anndi. Min kam mi huluni taw hara mi tawa e sorto. Ala kulli hal, lanndal ngal hingal yaaji, ko lanndal philosophie. Ko janngeten kon, ko wiyetee kon albirru husnul khuluq. Ko wiyetee ɗiggugol tigi ɗi ko moƴƴugol jikku. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Khayrun nasi anfa'uhum linnas." Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fow ko ɓurɗo on nafude. "Wa sharrun nasi man yattaqi nasa sharrahu." Ko ɓuri bonde e yimɓe ɓen fow ko on mo yimɓe ɓen rentotoo bone mum. Mo kala e ko an e kaari ukkondiri. Awa waɗu dey doy, wattu yilla. Hara si a hewtino no metti fii. Kono ɗii question ji ɗo, on ko lanndule yaajuɗe. Fayda ko ɓuri kon haray ko lanndi ɗon ɓuri humpitaade e muraan ɗum ko honto fala yo taƴir. E min ko mi innata haray ko en ɓeydu yurmondirde, ɓeyden jokkindirde, ɓeyden yiɗindirangol. No woodi e piiji ladan, si Allah arsikiima laamu, ko ngu njanɗi wo. So o arsikiima ganndal, ko ngal njanɗi wo. So o arsikiima jawdi, ko ndi njanɗi wo. Si tawi o arsikaali ma piihu gootun, ɗiɗo fof nafata. Yaajugol ɓernde. Nelaaɗo maaki, "Inna fil jasadi mudugha, iza saluhat salaha al jasadu kullu." Ganndal maa ngal ko ngal yaaji wo, ko ngal njanɗi wo. Si a ɗawaama, ko wiyetee ko yaajugol ɓernde, a yaññataa. Ɓernde, ko ɓernde yaññata bara. O yii danki ka, goɗɗo heɓay danki. An e goɗɗo no waawi wonde hara saare wootere on heƴata. Koynu ko ɓerɗe mon ɗen faaɗi. An e goɗɗo sendon danki wooti hara mo kala mon no welti. Koynu ka ɓernde wonata. Haray ko ɗum Pullo Fuuta ko wiyata, ɗo yo en yiɗindir, yiɗindiranen. Kono ɗi piiji ko piiji psychologie. Min wonɗo on yewtude ɗo, ni hara min o miɗo ñaawi wondema min mi añana on fus. Mi ɓittina on fus. Ko o to woni añande. Oɗa kan kadi si o ƴetti on hadisaaji ɗi mi janngi ɗo, si o goɗɗo kadi lanndano kan kadi ko non o firirta. Jooni non kon to anndoto ko sika huwondiral anndete. Donc min on ko mi innata ni ko ɓurɗen hatonjinde leñol men ngol, ko yaajuɓe ɓerɗe. Hinaa yaajuɓe laamu wo, hinaa yaajuɓe ganndal wo, ko yaajuɓe ɓerɗe, jaɓayɓe senndodeede. On faamude? On no Allah on ko inni, "Wa man yu'tal hikma faqad utiya khayran kathira." Kala okkoraaɗo hikma, hara okkoraama moƴƴere ɗuuɗunde. Allah wowlaali ɗon fii ganndi ɗuuɗundi. O wowlaali fii ɗuma. Ko honɗun no wi'etee hikma? Ɗo waawi lan ardinde. Hewta e saa'i, tawata min tun mi naɓɓataa. Hikma on ɗo ko henɗun aduna ko soɗɗondiro. Suudu ndu ñappetee ndu, kuɗol gootol haɗataa siya. Kono gonngol wona e hoore gola, gola wona wooda. Si kuɗi gootol ini ko kanji tun ɗi anndan si e. Ko landal ngal, ko landal yaajungal, min ko mi nata. En fow en nafindiri wo, si janngu jokkuɓe ɓen gollu golle goote, yiɗindiri fotti. Juɗooɓe bireedi ka saare ɗo fof, si ɓe weldi, juɗanteeɓe bireedi naftore. Kono enen koye ɗum woni ka men. Femboowo no yiɗi siiroowo, kono siiroowo faalaaka siiroowo goo. Paɗe yimɓe ɓen laaɓi ka saare o, ko si siirooɓe ɓen fotti. Kono mi faami buye men ɗo secteur ka wonɗaa ɗon, kono dariɓe Baraban ɗo fof, si ɓe nanii ɗo jooni Cheikh Ourou no yalti ɗo, haray ɓe welti. Kono noon ko honto ɗumanto? Ko an darotooɗo on Baraban? Hara yiɗanaa oya kadi yo heɓu. Ceernoojo on kan kadi yiɗanaa oya yo heɓu. Ko landal yaajungal mi ɓuri taƴinaade, mi wowlii ɗo buy, mi wowlaali fus. Ono ko mi anndintinta, ɓe wowlani en ɗo fii o Tabital Pulaaku. Ko huunde nde enen mi waawi wi'ude minata en sali, kono en finana. Ni ndaare RFI, RFI Bambara no woodi, Maninka. No ƴetten on Bambara, wota yo ka woɗɗi. Bambara on ko kawtal men men. Ko si wonoy ɗo haa ñande ko innaama e ɗum jannge ka men, immoɗen Sonke, waawata gasude. Buye men ko innano ɗo, no, 2015 waawata gasude. Deƴƴi en fof deƴƴude. Ko wiyetee finugol, ko immagol hara ñallaali. So wonaa ɗum ko weetorgol noddetee hay sa fini. Donc hara min ko mi torto affaire pulaaku. Ɓeyden e dankitagol hoore men. On mbuuɗi ko woni e ukkude ɗo fii laamu fof. Wallahi. Hara non ko haala men kan wonuɗen ukkude e mum. Ɗum ɗon tun addinani en teddungal. Europe ko yiyoton ɗo fof, hay e gouvernement gooto alaa finansude ɗo ɓuri haala mum ka. Kono enen fulɓe ɓe, ko kan haala ñiddiɗe, kan en ƴetta ko ka fus. Hikka teddi ɓuri wonkiiji men ɗi. Wallahi suma wallahi. Wassalam. Naam. Ɗo mi sikki. Wona Oustaz Bobo, jonnayno ɓe, ɓe yeeto en seeɗa. Non. Min mi hol, min. Non, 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 c'est bon. Oustaz Bobo, ko ma funde ma holli. Aywa. Oustaz Madi, on gayni ɗum. Aboubacar Houdi. Ah, Oustaz Boubacar Houdi kam, pardon, Oustaz Houdi. Goɗɗo no faalaa ya, yo hewtu ɗo ɓe winda. Awa, Ammari. Omo jogii gootal. Naam, sayo. Naam. Awa, ngari ko ɓe ceernooɓe ɗo, wo hannde ɓe nani e bayana ceerno karamokoojo no yewta. Wo yette Jalloojo si jombi sonnaajo yette Baajo, wo haray nayo sonnaajo noddira yette e Madame Ba Jallo. Wo haray ɗum ɗon alaa ka diina, on ɗum maa ko ɗum sari. Ala kulli hal, o anndi hino jeyaa Hiɗa faama masala ñaawitiraama e hoore goɗɗo goo. Ko ene won ɗum, ka lasli, ka lislaamu, ko yo a nodditir mo kala innde mawɓe makko ɓen. On faami? Miɗo tanƴini ceernoojo on ko ɗon o yehi. Kono noon, si en firii Madame Ba, waawaa harmude. Ko wi'uɗaa ko ɓeyngu Ba, ɗum nela ko ɓeyngu Ba. Ka, ko waɗi ko seyno hannde kadi jooni hara ko Ba o yetteteno, hannde kadi innde jooni Kajjatu Jallo, ko ɗon harayno ɗumanno. Mi tanƴini tun, no waawi won inno ɓen, Daali wi'etaake, so a inni Daali ko Soso ko tagi. Wonde eɗen mari ceernooɓe waɗa ɓe fatuwaaji, wonde hara ko ronkugol miijitagol. Kono ko selli kon, debbo on ko o haani ko o nodditireede ko ben makko. E porto ɓen ɗo ɓe inna e lislaamu on jonnita rewɓe ɓen innde maɓɓe, hono teddungal. Kono kamɓe debbo si jombaama hannde kadi ko moodi makko o nodditirte ka. Haa nde rewɓe manifestaaki fii ɗum ɗon tawa. Yo gorko kadi nodditire ɓeyngu mum. Fii yo fotu ka. Hikma on ɗo, lislaam on ko innata debbo on ko yo nodditire mawɓe makko ɓen. Amma noon mustalah Madame Ba, mi on ɓa haray, mi fensiti mo, mi yaali ella e makko. Ko inɗa Madame Ba, no waawi sa inni ka Pular, sonnaajo Ba. Hein? Ka ɗon ko hono yirɗo? Ok, wonde ko si tawi hara ko hono goɗɗum ko haray ko aadaji mi on mi konngol ngol mi yaali ella e maggol. Kono miɗo ɓuri tanƴinaade ceernoojo on ko on ɗo rewtiri ko nodditirgol on tigi innde ben makko nde. Ko ɗum noon woni lasli on ka lislaam. No wayi seɗa newde paykoy. Adoptugol ka lislaam no harmi. Ɗum haray jamaa on no haani faamugol si waɗi masalaaji. Seɗa newde paykun ka ma, o haanaa ƴettude innde ma nde. Ko innde ben makko nden. Ƴettugol goɗɗo yaa inna ko ɓiɗɗo makko, haray hinaa ko dagi. Yimɓe noon no waɗde ga, haray yo Allah on yaafo. Naam. Ko noon ɓe lanndotoo. Adoptugol ngol woni ko harmi ka, ko yo o ƴettu mo, o ƴetta yettoore oya on. Yani adoptuɗo mo on. Atta banni ka lislaamu, yahugol inna oo ɗoo ko ɓiɗɗo an, winnda, no woni no feƴƴirde ka Europe ɗoo, dagaaki. Voilà, aɗa noon jarama jooni. Parce que so aɗa fii hakkunde. Non, faami ke. Naamu, kono won no lannda. Ko sabuna o hanaa ronindirde. So a yehi a inni noon goɗɗo ko ɓiɗɗo ma, haqqeeji ɗin kadi eggay. No harmi. Ono ndondi. Ko Allah tigiri sendi. Ɗum hinaa e nulaaɗo. Naa ko fijirte. Oustaz Bokar, naam. Donc, fof hannde jooni. Naam, Bokar. Anndi ko menen woni faamo yaaja. Mi faala ko waɗugol jallo on ko yeru geɗu ittante ni. Ko soon on ko jeeɗu hannde. Ko mi wayruno ndaarde, hay min tigi de Oustaz Ba ñanden, mi yewtuno ɗo. Ko hella wano hella 3000. Jooni noon ihtiyatan. Fii rentagol, yon tigi ittane ma 2500, yo ittu zakka. 2500. Ko samuna zakka on ko jokki, ko prix kaŋŋe on. Jooni noon nini kaŋŋe no toowi. Prix kaalisi mi anndaa. Kono ko ɓuri kon e raɓɓiɗude, nini si ɗa mari 2500, haray a ittu zakka. Senndaɗi e hoore 40, sur 40. Kala ko jogiɗaa kon sur 40. Résultat on, haray ko ɗum ɗon wonta zakka. Naam. Jooni ɓeya kay naam. Ko min ɗo fala lanndade. Mono mari cuuɗi buy ma terenji buy, est-ce que on tigi ɗon waawi ittangol ɗi zakka ka duwa ka ittugol? Tere ɗum ɗon ko no wonɗa noon huutorde terenji ɗin. Si tawi a luwinay woni, njoddi hetta, a tawnay luwaye on e jawdi ko jogiɗaa kon itta. Si tawi noon ko yeeyiteteeɗi, ɗa waawi sabbaade haa yeeyita itta zakka. Cuuɗi ɗin noon. Cuuɗi ɗin noon. Cuuɗi ɗin ɓe waawi. Ko ɗin noon cuuɗi mon innde. No waawi wonde hara a luwi. No waawi wonde hara ko suudu yeeyitata. Haray no waali no haa ñande marsi o. O sifa wano noon. Si tawi ko ndu hoɗirɗaa ndun, ndun a ittantaa ndu. Hara ko ko huutortaa kon. Naam, wano ko noon woni. Naam. Naam. Wa aleykum salam. Naam. Naam. teddungal, miɗo tanƴini no waawi memude en fof. Si tawi on tigi no mari nganto tigiri, nganto sariya. Hinaa wondema innugol tun mi o mi, hara ko nganto sariyayanke, ko sariya on no jaɓi. Hiɗa waawi yoɓude e hitaande saa'i faalɗaa o. Si ɗa faalaa acce haa tawata hara ko saa'i on ɗuyti. Ko Allaahu on ƴeetima ya yoɓu. Hara hinaa ya tampintino. Si tawi, si wonino haa on saa'i ɗon, haray wonde kadi no wona e nder fere, kono hino selli. Sa yoɓi on saa'i ɗon, Allah landitantaako. Buy no miijo diina jaɓeteeke kan ko sa yehi a yi'i naange ngen, ɓortoɗaa, yaha daroɗaa ley ton juula. Sa juuli e climatiseur, hara baraaji ɗon. Diina kan ko neweede. Ɓay ɓe addi ɗon fii suumaye on tokkindiren ɗon. Naam. Fayɓe ɓe ko min jannginta to, janɗuɓe ɓen no addi ton lanndal. Ɓe yowondiri e suumaye. Naam. Ɓe wi'i wano ka lekkol maɓɓe, haray yewtaama ton, julɓe goo buy wonɓe ko lekkol maɓɓe ton, haray ɓe wi'i ɓe, tigi tigi ɓay examenji ɗin no hawrondirde e suumaye on. Naam. Haray ɓe waawi ñawlagol suumaye on haa examenji ɗin feƴƴa. Naam. Si tawi examenji ɗin feƴƴii, on tuma ɓe yoɓita. Ɓe ari ɓe lanndii men tigi tigi, men expliqué ɓe menen ko men anndi kon ko non. Ko ɗum en expliqué min kadi mi mahat. Menen men wi'i ɓe sellataa yo raɓɓe foti. Jooni non men jonniti, haray men annda si no woodi ko men ruttanoya ɓe ɓay suumaye on hewtaali taw. Ala kulli haal, hiɗen anndi ko no woodi ko wiyetee fiqhul waaqi. Fiqhu, yano, fatwa wonde himo wona e o nokku ɗo, ni ni mo huutore nokku goo kadi no waawa wonde hara o huutortaake. Voilà, fii yo mi yaajina on seeɗa. Naam. Wo ɓay teeŋondiraama ton moƴƴa, wo ɓe inni ɓe fewndo Nelaaɗo, hari examen alaano, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe wi'i si tawii Nelaaɗo no woodunoo fewndo ɗon, ɓay haray examen on si yanii no tawi ukkondiri, haray Nelaaɗo waawayno newnugol ɗum ɗon yo bugite haa examenji ɗin feƴƴa. Haray ko nii netto ɓe addiri yewtere nden, ɓe wi'i kadi haray julɓe goo buy fayɓe ɓe ɓe janngidata ton ɓen, haray convaincu ke muɗum décidi kadi appliqué. Ala kulli haal, si en ndaari sharia amma on, fii suumaye on, ko wondema sellataa yo on tigi ñaamu, si wonaa e newnanɗe ɗe Allaahu o waɗi ɗen. Si on tigi no e safaari, maa o wondaa e cellal, maa mo wondi e ɓitteende. On faami? Donc, wi'ugol tun fewndo si Nelaaɗo on examen no woodi, hinaa dalil. Ko sabuna sahaaba ɓen ɓe haɓuno e hare goo, mi tanƴini ko Badri tigi, hari ɓe hoori. Miɗo tanƴini ko ɗon ɓuri sattude ka. Fatu Makka kadi. Ko woni non si en ndaari réalitéji Europe ɗin. Ɗo, ni ni no woodi nokkel o hara ko leerji 3 hoorete. No woodi nokkel o hara ko leerji 4. Sifa ɗum ɗon e paykun kun duuɓi 16, 17, hara himo lo'i, hino waawi mo battinde, battina e jannde makko nden fow ka lekkol. Bonna kadi no gasa carrière makko on fow. Si tawi o maslaha ɗo fow hino woodi, haray min on e ganndal an ko maslaha, mi innaali ɓe kamɓe fow waɗaneede fatwa, kala janngoowo. Haray on saa'i ɗon, ko ala alladhina yutiqunahu. Miɗo felliti non ndagaadi buy memay lan. Kono ko réalité Europe on men wi'ude. Enen nokkeeli buy men composé no hara meɗen janngude. Kono ɗo, si tawi hara paykun kun duuɓi makko hino ley, hino waawi bonnande mo hitaande fow, bonnana jannde nden fow. On maslaha ɗon, mo waawa ñaamude. Kono non hinaa fatwa lekkoljo kala mi waɗani. Ko haray ko yeru ndun ɗon ɓe ɗuma ni, kono ko woni lasli on, ɓe haanaa ñaamude. Si tawi jemma e ñalorma hino seedi, hay si ko leer gooto, hay si ko 30 minutes. Jooni non si tawi sonja waɗay, wa ala alladhina yutiqunahu. Ok, ɗon haray aya on ko ɗuma ni. Oustaz, ɗum ɗon haray waɗugol fatwa amma no hatojini e lajna. Lajna to on ɗuma wonɗon ɗo, ifta on Bruxelles ɗo. Ɓe duwa naɓude mo ton. Ɓe ndaara alhaali on, hara fatwa on ko ton iwrata. Ma hara ko Majma al Fiqh al Islami on, mi taƴƴini masala on ko so débatama ton o ɓaray yaajude. Ceernooɓe buy kadi haray daɗay no sortira daande maɓɓe nde. Min o haray ko min ta wonande aaden marɗo ɓiɗɗo, duuɓi makko towaali, ko aaden lowɗo. Hara hoorugol ɗiɗo taƴƴi fof no waawi mo sonjude, mo waawi ñaamude. No waawi kadi bonnande mo jannde nden fof. E piide misal, sa inni o ɗuma, no waawi ɗon ɗe saisonji tati fof o janngata. Ɗon haray maslaha no waawa ndaaraade. Kono ko masalaaji ɗi fottanaaka. Hiɗon anndi hay fewndo suwerɓe yahayno ɗo juugol E mi anndaa si ko coupe feƴƴi ɗo. Hawrondiri ɗo e suumaye. Coupe du monde, ouais. Ok, Égypte o, woɓɓe goo wanɗo fatwa wonde joueur ɓen no waawi ñaamude. Donc ko piiji hatonjiɗi e lajna ñano. Mi tañƴini min tun mi suusataa ukkagol. Mi newnanaaka kadi ukkagol, mi hewtanaa ganndal mum kadi. Naam. Wa aleykum salam. Fii wano ka lekkol. Naam. Wano sa naɓidi fayɓe ma ɗiɗo lekkol. Naam. Naɓaaɓe lekkol gooto. E ɓe yaha, hara ɓe yaara e lekkolji ɗi, leer wo leer, hara alaa leetoowo. Ɓe yaha no ɓe jannga haa fin de année. Naam. Allah waɗa gooto gaño. Naam. Haray ɗon sa ƴetti a okki gañiiɗo on tun cadeau, a acci ɗon perduɗo on, haray a nunɗi hakkunde ɓeynguure ma. Ii, haray a nunɗi. Jonnande nden ɗo, oya o waaway yi'ude o faamaali, si nden ñande o faamaali, ko wakkilugol o ɗa an kadi wakkilo. O wiyete ju'ul. Hino selli. Ɗon no jeyaa ko wakkilugol oya, inna an kadi sa heɓoyi ɗuma ɗon no jeyaa e nunɗal wakkilugol. Ko woni sellata, ko wano innugol wano no warreten ɗo ni, ɗi bayanaaji. Goɗɗo ara inna ɗo jooni mi towanani ɓiɗɗo an kaari du'a. A ukkindiray konnaagu hakkunde ɓiɓɓe ɓen. On faamu de? Donc haray ɗin piiji ɗi fijirtaake. Hakkunde ɓiɓɓe ɓen, si a du'oranto ɓe du'a, ɗa yiɗi ɗoftiiɗo ma, ko an tun haani waɗude e gunndo ka julde ma. Hakkunde yeeso yimɓe ɓen, a remay konnaagu hakkunde ɓiɓɓe ma ɓen. Amma non wano maslaha o mo wi'ɗon ɗon, e min si miɗo mari feere mi waɗay. Ko wakkilgol oya kadi, o waaway kadi faamude. Kono ko si tawi a ƴettiri mo tun wonde ma an hiɗa yiɗi neene makko, oya o waawataa faamude. Haray ɗin piiji ko wattande illa moƴƴa non. Ko ɓe heɓi wo yo ɓe artu e ɗum ɗon. Eyi, accire noon, are noon, are ga, ayo nani woɓɓe ñoƴƴoyay la. Voilà, yo ɓe wolane noon ara, aron ga. Ɓe ñoƴƴoyan noon. Ɓe nawri ɗum. Naam. Voilà. Ka fii suudu. Suudu ɗum ko valeur mayru on darde ittane zakka ka ko luwayeeji heddiiɗi ɗi? Ko luwayeeji ɗin. Ɗa hiɗa mari hono lasiri on ɗuma ni. Ko luwayeeji ɗin hawtita, ɓaa ko luwaye wona itteede, hawtita e mbuuɗi ko jogiɗa kon sa ittata zakka. Jooni, Oustaz, acciren yo yaafe ɗon, hara ko waɗana information o, e haray tan on fooɗike. Bisimilla. Hay so on kontonaani, mi waɗi marqué.